sari bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrika weltare tv 20 yoni to dal hayata hudalla ito ma fondu to lojolo to mareisa to jewola to jeriela tumbere to jinge jeri to awoinata to tetchana to patukona to kuto kundela ko onta kosan jula ha indira dulal cherno abdul quddus si to jewole ko tari dum kala en jiya ngabini kabluji men to leydi Mauritani Mohamed Cheikh El Ghazouani hore joliidi ni nyalawma hande o jetti laama makko ndi o ko o yaabi ni nyamena laamor go leydi chat autoriyede wirwinde sehil makko bietenodo Idrissa Dibi itno to leydi Senegal jitedo Seydou Bakar Sagne o wadama e nyalawma o do saha joni directeur general de la police leydi ndi kala to leydi Mali to leydi Mali o leydi Mali hopitaluji bamugo kala e hopitaluji kati kala nati ko natan be tikere hofmo juude go balle sappo to leydi Chad ko aljuma jango woni wirwinde Idrissa Dibi etno men nodo wonde hola jo leydi di bismillah mon ketki koto ndire koto ndirte joni joni pren patire Cherno Djibisi ko witti yanke ledde safri yanke safruji fina tawa Cherno Djibisi ko mo Allah lubiri gandal hande jaadindo gandanawal e balawal kala Cherno Djibisi ko la baado listikhara mujjudo lon galla bawdo khalwa Cherno Djibisi ne safra rafiji kewji di jida cirol on safra wodube kista fibrom dogam site rewbe ronko be sowade e rewbe be darotaki kala Cherno Djibisi ne yawrana ustura be ngoragu jippibe leso e be mani me mojjani wala jogibe mani yu setta kala on safra joomu men ha njito koy men hano ha nirseni Cherno Djibisi ene jogi ledde e fannuji didi hen fannu goto so tawi amimi de ledde fodde sappo itati rafi coomi de bandumaada ene njalta ha laaba hano hanirta di fannu goddo so tawi a jetti den ledde fodde sappo jene rafi yaltay ma ha laaba Cherno Djibisi kolla do redu malade wune Cherno Djibisi so yanana makka miskina Allah ala khalisa miskina Allah o mo safruma Allah bolo taw hay buda yobani so wana taw non ko wodube rafiji didi woni on mo hore mo wenciti ha haba wala jano bargal ko be woni be o safrita Allah bolo Cherno Djibisi so tawi ada sukli jewgal so tawi ada ci inde maada inde nene maada so yurnani mama cikata maato ko der garne ma o hodi walla maata wal kalando mo al hali maada sabu ala ko heddata haydara Cherno Djibisi ene wi dendangal kilinebe mum e odo saha joni mo taweta base makko tawte der nak shot lamr gulidi Mauritani to legal bitengala ne tet sara jere ne tet numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kadi o kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogi base makko kadi ene tawe e der leydi Mali to ñoro leydi Mali woni tan ko minni ko laabaade gollede ene wi'e Samba Sy numéro modum on ko 00 223 92 22 94 71 Cherno Djibisi ne wi'e dendangal kirine mum kala garo yo tinno yo addor nokku to wadiri ayeji mum e safruji mum omo andina kiline makko kadi lewru korka do dartinani golle de koko jotti dum non badden dando faade e Cherno Djibisi mo Allah lubiri hande gandal haano haanirta ni ayo bela mi dani bela ko batake umrade e docteur Djibisi le grand guérisseur docteur Djibisi ko witti yanke ledde safri yanke safruji fina tawa
docteur Djibiso kollam do redu malade wuni docteur Djibiso ene safra rafiji kewri di jida tirol on safra kista fibrom dogam sita rewbe ronko be sowade e rewbe dartarabe ha wondube en laaji din dewani lawol kala docteur Djibiso ene safra warbe fidabe ustarabe ngoragu on safra wondube asma tension diabete kecheje e koyri musoje kala docteur Djibiso ene andine dendangal kilinebe mum wa ha tintinone mauritanabe wonde base mako keso mo uddino magama e odo saha joni bazo igini dum onawti dum de bakkel ha lewru korta duma ya maw artude leedi murtani hano hanitini on bazo nyalaw ma hande on biiden taweto bakkel e legal bitengal aslem sara boulangerie mo be beta ba khore so tawi ari ay tima boulangerie ba khore kala mon namde da hol toni cabinet docteur Djibiso lo grand guerrier ma holle le grand guerrier docteur Djibiso ene andina dendangal kiline makko base makko ha joni hedito Dakar base makko kadi nan fe kidira nyalawma hande onon ha wona balle o ma taweto base makko keso tawateedo to bakkel le grand guerrier docteur Djibiso ene andina yimbe kadi so bo yewi to ummi mata bakkel faati kidira heddo base bakkelo ko musinde makko almodo makko minyiko biteedo makki bam ko labado golle bawdo gaddudo ledde le grand guerrier docteur Djibiso ne andina dendangal kilenebe mum kala jiddo do ko buri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbada 78 85 72 47 walla mbada numero makko whatsapp ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djibiso ene wi on safriya de buri safriyede cherno Mamadou Mustapha Sarr ko gando bindi labado lasrari malado wuni cherno Mamadou Mustapha Sarr ko bawdo listikhara mojjudo longal labado khalwa cherno Mamadou Mustapha Sarr ini yawrani ronkube hebde kaytaji ronkube hebde golle e rewbe ronkube resede cheno Mamadou Mustapha Sarr ene yawrani men wondube golle woni wondube dabaruji weddabe korte e wondube hunde ko yitere o mo yawri itum ha soro ladde cheno Mamadou Mustapha Sarr ene andina dendangal kilinebe mum e dendangal almube mum e silabe mum yaw do nyalawma hande allan tamudo e der nakto allah addimo e tamudo e der nakto ta lamru ko lidi mo gitani to lekal bitengal basara e der galletu wete etage bellu taw kadi waddani kapeta 6e cheno Mamadou Mustapha Sarr kala jiddo ko buri labde jiddo jokkudirde makko wonbe lidi muritani ni mar makko ko 47 03 75 98 so tawi ko yidde jokkudire makko to bangi whatsapp to mbawda wonde kala numéro makko ko goto ko 00221 leydi Senegal 77 605 5306 cheno Mamadou Mustapha Sarr eden mbiyamba dendando faade makko kettode kaburuji mon edemgal pula afrique asie Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube heden gone al kamisa no gasi didi lewru setto hitande ujunaji didi eno gasi go kabruji menna e demgal pular e sawto he ko musiddo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi menna sehil menna Saidou Abouba hono non biru den gaddidi kabruji men ko to leydi Mauritani pudortiden jagoddo leydi ndi kalfinado ko fate cellal ade kanyume gollidibe mum be kolleri alarba hanki o ko ujunare temet
tati e chapande na yo e yimbe dido kol kisano e ndara be non hen sapo yena yo tawama e jati ko fida be mboro so e ndara be chelan be hen no gasi go kepti chelan men hano hanyiti ni hayne do goto non ala morafi o yobi fitane muduma ha joni ko leedi Mauritani kedena alkamisa hande o Mohamed Sheikh la Ghazwani ko hore jolidi ni o wadi visite makko to direction générale de la sûreté nationale e ndara nokshota nayuma ton non ko wadode inugure golle paydunde golladi ton ha tawa kadi ko probu tawa kadi ko le projet de fate surveillance capitale wuro nokshota golle di non ko buri hewde hen ko afde cameraji taw ko de camera de surveillance e ndara boli e ndara labi ha e ndara place uji publique woni nokkuji dendadi tawtedi e ndara nokshota kala golle de non kala lam ko lamu lidi shin ko kanyum nani junga e jifa yaltini koppereje ken wala de don golle kala taw kadi njarmum ene gime ha million ngaji nogas taw ko khalis dollars ha joni ko leedi Mauritani keddoden e der jonde jagorde jodi nonde alarba hankide e alarba hanki nogas e go setto hitan ujunaji didi e nogas e go directeur uji didi taw ko directeur uji generaux ji itama e golle men taw societe ji publique itama e golle men ha labi ko wayno directeur général société nationale d'aménagement et des travaux woni SNAT on basé no ko ministère de développement rural on ma bitede Mohamed Mahmoud Wul Yahya wondude e goddo ko directeur général société nationale des forages et des eaux des puits de forage et des puits on basé no ko ministère de l'hydraulique be do et de l'assainissement bitede Mohamed Ahmed Wul Eyin be do dido woni directeur uji itabe e golle men nyalawma hanki yo e jonde jodorde jodinonde ha joni ko leedi Mauritani kedden nyande alarba hanki o horejo leedi ndi horono Mohamed Sheikh Al Ghazwani o joddima en audience e biyetedo Josepha Borrell non ko mawdo fedde Union Européenne kalfinaare ko faati gede tiagal leedi fedde ne ko faati gede dawru golta ko faati e ko woni representant de l'Union Européenne pour les affaires étrangères et de la politique de la sécurité gondo e jillo mum e do saha kala der leedi Mauritani en den tawtora jonde ne non Ismaila Wula Sheikh Ahmed on ko jagoddo kalfinaare gede tiagal leedi wondude Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lamine kanyum woni directeur cabinet mawdo leedi Mohamed leedi Mauritani Mohamed Sheikh Al Ghazwani e wondude non et son excellence Abdallah Bah Naji Keba on non ko kanyum woni ambassadeur jodinir woni ambassadeur envoyé permanent wonande leedi Mauritani to Union Européenne Josepha Borrell non de gayne jonde de hutindire jaydi yankobe holirde weltare makko mawndina feewi e jobde de makay e horejo leedi di o holliri kadi be jewtidi ko feewi e gode kay ko faate bamtude ci lagal hakkunde leedi ndi e de don fedde witende Union Européenne holliri kadi wonde leedi Mauritani ene jogi place mawdo no feewi ene jogi nafoore mawnde wonande fedde Union Européenne o holliri kadi wona ngol la wolo yindire Mohamed Sheikh Al Ghazwani horejo leedi ni sabu kay kanko wonno jagoddo leedi Espagne kalfinaare ko faate gede tiagal leedi e ngan sanga non de masanga Mohamed Sheikh Al Ghazwani hemno pol ko kay sumgoji horejo leedi bennudi e ngan sanga kanko arno e saha investisseur Mohamed Sheikh Al Ghazwani ha joni ko leedi Mauritani kedden kanko Mohamed Sheikh Al Ghazwani horejo leedi ni nyalawma hande on o jetti lana makko ndiwaka o yabini nyamena lamorgo leedi tiadam tawtor yede non ko wirwirnde seyil makko bitnodo Idrissa Déby Itno gonnodo horejo leedi tiada basnodo fitande muduma nyande altine bennudo tawa kadi koy ngarmi ngara wadno hakkunde mudum e problem tawtebe to rewo leedi ndi ene teskanon yimbe ene damina non horebe leede le kewde ma mbaw tigi tawtoren de dona wirwirnde du simo non ha to bo wala laade diwaje ngal om tum sit nak chotam horejo jagwadde makko biteedo Mohamed Awul Bilali wondude ministre secrétaire général à la présidence wondude yimbe gouvernement hewbe e chef d'état major particulier makko e directrice adjoint cabinet makko wondude wali nokshot bangé hirnangé e président du conseil régional mo nokshota Mohamed Sheikh Al Ghazwani horejo leedi ni o yahani goto mo yaade sété timmudo woni délégation timmudo e der on sété non en tawé hena ba kumba ko ministre conseiller wondude Ismaïl Wul Cheikh Ahmed ko ministre des affaires étrangères wondude hanena wul sidi ko jagodo kalfinaado ko faten nenka e kisal wondude Ousmane Mamadou Kane ko ministre affaires économiques wondude Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lamine ko directeur cabinet du président de la république wondude Hassan Wul Ahmed ko directeur général protocole d'état ko bedo woni be Mohamed Cheikh Al Ghazwani yadi to nyamena lamor goleedi tiada tawtoriyede wirwende Idrissa Déby Itno kabruuji men e demgal plaga ceno metti leedi Mauritani ko to leedi Senegal
alpadena abdullah diouf saaga ko jagodo leydi senegal kalfinaado ko faate cielal adi kanyum e gollidibe mum be badino be kiwade kala subaka so huccunde de leydi ni hala ko faate etat de santé leydi ni to yara ko faate bangi covid 19 be koleri non e der waktuuji no gasenay cakkitidi di ko ujunere temetere chapande jeno e yimbi dido kolkisam hen chapande jeegom e joy tawama e jati ene mari moroso covid 19 der balli mento betamda bangi pourcentage ene kolire e der temetere kala hen nay piccel chapande jeegom e jeedidi ko fidaabe e der ben non hen chapande tati ko contact CV chapande tato e joy heddibe kala ko communautaire woni tigi hay goto me andata getti odon arafi be koliri e der be cellano be hen chapande joy e go kepti cellal mu en haano hanis ni parti galleji men jeena en tampi sanne ma mballite to bangi fofa ngone do goto hawre la jalla leydi senegal non toggi ko moroto nat leydi ni faade odo saha joni binditibe doggol he ko chapande tati jeena ujunere temede jeena chapande jeedido e yimbe joyon e der be non hen chapande tati e jeetati ujunere temede jeedido sappo en jeena kepti cellal mu en haano hanis ni ujunere e chapande jeena e jeedido kawri hen la jalla nyalawma hande o ko temedere chapande joy e jeetor neddo ke die juude safrobe ta ko wondube moroso covid 19 e der jokli leydi senegal kala ha joni ko leydi senegal kedden waylo wayloji kewdi kesi badama e gabadama e gardigo police mo leydi ndi hono commissaire modou diagne gonno do directeur sécurité public o wadama e o do saha joni contrôleur général et directeur général adjoint de la police nationale ibrahima diop ko kanyum malum timo e poste mo wonno woni kanyum woni o do saha joni dspm kesson ha joni ko indina mbadi kedden ko faati e waylo wayloji makki sala horjo leydi ndi o wadi waylo wayloji gardini ko wayna ngal salbite ngal lane sim e salbite ngal lo forum kala e odo sahajo directeur uji didi gono din kala itama e gollemene odo sahajo ni lane sim non woni tigi agence nationale de l'aviation civile et de la métrologie ardino dum non ko biteedo magenya maggen biteedo magenya maramandawo on itama e gollemum halabi e nyalawma hande o lomtina odo na societe ko birumtina ngal cetal gollumtina dum ko biteedo sidi geyan ko ingénieur so tawi non ko cetala bitengal lofa woni l'office des forages rido ardino dum ko bitedo sey daw e odo saha joni on yihi altereta lomtimo ko bitedo alpha bayla geyan ha joni ko leydi senegal kedden yan ha to rebis jamma hanki o sanga 23h woni 11h jamma ko babilado goto kanyum jarano dubi chapande joyi pawdi seda ko kanyum yobi fitando suka tokoso non mo suwa andere taw kadi o yobiri fitando on ko bone butela sangara cagal de on jettuno buyel makko sangara don tigo dufti labi o fi o dona de o yenana on ko mari o don tigo forti lati o dogi tiagal dum non o ridda bo yani mo teba taw kadi on nanga koto gara mo ribise on nanga non koto garage a petresem ko to non nanga o do sa hajum tawe juude dadi be commissariat mo ribise o holliri non wonde kay o yidana warde o don suko yinno ko hulbinde dum tan kono an yino ki warde dum hadari non o do sa hajoni o mo tawe juude dadi be suka brado non haye o do sa anda ka taw hol kanyum anda kadi kureji men goski mum na to hôpital mo dan tekte mbele ne wawa anditede ha joni ko leydi senegal kedden makki sala horeji leydi ni hono mbirene gardini kabruji men o subima bitedo seydou bakara yang o wadi dum e o do saha joni directeur general de la police nationale woni tiki DGPN ko kanko wonno non directeur general adjoint policier o medino kadi wonde directeur de police azid sera 2018 o gollinoma tan golle paajire no feewi ko jidaado kursinaado e der leydi he o do saha joni kanko adina dendangala policeji police nationale tawteedo e ndara leydi senegal kala ha joni kabruuji men e demgala pula to leydi senegal ha joni kikiide hanki on sanga 19h woni 7h kikiide teskama tigi ko sagataabe taw ko jeyabe diine isa yam ko woni de chrétien e tawteedo e ndara leydi senegal naabe ko kanyum en tigi dendini pey mi jeewuji men e koppereji men e galuuji men baawi sodde ngura kay ko kumtaari ndari e nokku to wite rond point liberté 6 en mbaawa rokkude kajjay wala kumtaari wonande denda ngal julbe senegal labe kala birtide don be kulidna dibe wadde dum noko tengtinde tan ko digal modjal gongal hakkunde isa yankobe e islami yankobe taw woni julbe e dine isa yankobe taw tebe e ndara leydi senegal ha joni kabruuji men demgal plar to touba non ko debbo jeewo kanyuma tufi nawlum woni lembelo hawnaani dum e cadele mawde no feewi o hebi fotoje mum taw ko fotoje de hinde pornographique woni fotoje mum ne borti haano jibinir non wondude ojoji mum taw ko ojoji kersinide no feewi kaldi halda noise
suka gorko ko dum tigi o wawi sadde e réseaux sociaux jo sari kadi o rokkiri di wadi dum kadi e compte woni tigi e numéro jom galle mabbe bele kay dum ala ko wadi don so wana bele debbo lembel ngele en CRM o holirama non gorko o non disto be ko on tate ko leedi Côte d'Ivoire ko ton gollotom tanko debbo jie o non o wadi complot koy gorko goto o yeni dum copperedji sagal dum o wadi complot rewbe jide wadbe habi mbawi jokkundir dum e debbo lembel ngele wati gorko wati haldude debbo lembel o e kala saha ene yewtikino e mum ha hebi hakkille mum wati nandade kala saha de nelta ma nate taw ko nate to worti ha labi o der leddum kadi nate terde makko ko don tigi o wawi hebde ha hebi den nate o joji taw ko o joji nefni di kersini di le feewi dum tigi de o hebi dum o wawi neldude o don a debbo jeew cagal kay de yeni mo jenaare kewni ne feewi on wawi sarde den nate wondude di don o joji e ndara réseaux sociaux ji de halaka yeltino mo woni ne feewi halaka yettima ha to police mo jurbel non wawi tebare debbo jeew wondude e gorko baddo den gede o e rewbe di do complice e do skasa kambe ben fof balama defere te yeso parquet taw kadi ben badi nangiral badira defere kay ko leltirde wala tigi ba yindi nginde nate taw ko nate de hinde pornographique en biyatan bandirabe ha tengti e bandirabe rewbe yo battu hakkilaji no feewi gilet bangi appelaji video ha to bangi neldude nate mumen ha tengti surtout kadi taw ko nate den dewani lawle mbataren hakkil no feewi ganda e oro sa joni kala ko neddo wadi yitirta ko gite mudum fular non ne heewiri kadi ko mayi haago fof ko wari haago fof mayda hen be non wannobe dedo gede o do saha joni tawi tigi e juude police kabruuji men e demgal pulaaka seno mi to leedi senegal ko to leedi mali paden Allah mali leedi mali non tiska tigi e o do saha joni den ka e kisel ngakino feewi e ndara leedi he saabi man non e o do saha joni ekolaji kewri puddima udure ba dame men sukabe hobe o do parti galleji men be hen tawe e beddaji ta fof saabi dum ko bone pelle cebbitide dum fudirno non ko to rew leedi ndi yaabani to hakkure leedi ndi e o do saha joni dum tawe ha to worgo leedi ndi to wite ndir dido cercle woni cercle sikasom wondir cercle kuchala ha to cercle yoro sokala e o do saha joni ko sagataabe jogitibe jiaabe pelle cebbitide ko duwaji men an jahar to na den ngi hollirama non wonde nyande altine sappo e jena ya lewru gonde avril gonde no to commissaire e comme police ji taw ko commissariat de police mo kuchala yahanobe kayto poste mena frontière tawte do kiro la ko me Burkina Faso ko ben tigi mbada jangu e lawol sara nokkuto wite sona taw kadi ko sanga 6h subagam wadi police ji tati barmube hen automobile kadi bonande musande feewi on nyaloma kadi ko école wuro wite ngo sangela ko on école tigi tawte ngo chapande ju e jeedi kilometre kuchala jihadi sen be mbawi yillade on école namde tigi de on école uddeten nyande talata 20 lewru setto gonde ndube jabani ko to wuro wite ngo jonyi dan e ndera commune mo urikilam ndera depender arrondissement mo kurim be mbadi tona menacer be tawi ton janginobe école ji di be jami ben jangolo be uddi école ji di be menaci be dona janginobe école ji be ko tigi sobe tawti dumen ko lakar woni janji men ko adi ko be jalta wuro go taw yoga e ben janginobe darti ko men be jabani kadi to wuro witengo be jabani to wuro witengo sumbuwa e ndera secret mo kuccela be uddi tona école ji be namdi be jabani wuro witengo ciere ton kadi be uddi école ji yoda saha joni e ndera didon nokkuji kala école ji kewdi e odo saha joni koko udda taw ko kambe jamiri yodi école ji uddi kambe pelle cebitide hollibe kay wande école tuban koran jangata ke ndera lidi mali ha tingtin e ndera didon nokkuji to be tawte ha joni ko lidi mali keddo nenan to lidi mali don golotobe ndera hopital uji di bamako ha to hopital uji di kati kala be kolli tigi wande ko be nadbe e tikere hofgo juude ngo balle sappo tikere ne non ko nyalawma hande o alkamisa hande o fuddi be kolli non addibe nadde tikere hofgo juude ko bele kay lam ngo ina yure to ngurdam mabbe be dina be ngurdam meje mabbe kay ha timman bele kadi dendangal hopital uji di kala matériel uji kidi gondi en kala itte e matériel uji bondi di peñite ha fewa mere dendangal gardo mo sellani so ayri ni baba safrede hano hanitni ha joni ko leedi mani ketoden jagodo leedi ni kal finaado ko faati e cellal adin o bayini communiqué makko mo tongode temedde nay sappo juy ko faati e brosso ko vida sappo jena ko nyalawma hanki on wala jamma hanki o bayini on communiqué o holino nak ko ujnere temedde nay yimbe tato kol kiso non e dara hol kiso he non hen chapande jena tawama e jati ko fidaabe brosso ko vida sappo jena ben chapande jena no hendido ko koto khayim hena dido ko hen go hen nay koto kwite kenyaba to baful to bafulabe ko yimbe dido to kati ko tato to kalambon ko ro ko jena sikaso ko nayo to kajola ko yimbe dido to nyema am to nyema ko neddo goto to san ko neddo goto no jene ko neddo goto heddibe be kala ko to bama ko lamor golidi fi e der be cellande be kari chapantato e tato kepti cellal mo yimbe jeedido kawre na jala leedi manina yaare o do saha joni sappo
tere ujunere teme tere chapande tere enjiagomo fidabe hen ujunaji jeji de teme de jagomo chapande na enjiagomo kiptino chelal mwen hano hanis ni teme de na chapande jago kaurino elajal nyalao mahande yoko ujunaji dide teme de jeji chapande jetaro enjiana wendendo de chelan wendove coronavirus ke die jude safro bendera jokli leidi ya kalako te leidi chada kedar chakitaf denan te leidi chadnan conseiller militaire de transition jogibe oda saha june tambibe lamu guledi chadnan gila Idrissa Déby Itno yalti aduna kay tawa kadi ko wujabe jaltini deftere mabbe de ber charte woni tugnorde de ben godorto e odo saha joni ko alarba hanki o nona be jaltini dena tugnorde ardi conseiller militaire onon ko Idrissa bi ko bi Idrissa Déby Itno bi tedo Mahamata Idrissa Déby ko kanko ardi odo ko kanko ardi nona be don kanko ardi no kadi dadi be garde présidentielle charte onon holirtigi wonde transition ko le bisa poy jetri be mbawat ligi wad transition e le bisa poy jetari tawa sumgoji mbadama sumgoji horede leedi be kolidon e oda saha do e den non ko adi kay sumgoji di tambi leedi di ko leedo chatatari chatal gardal woni conseil militaire de transition e chatal di bal woni conseil national de transition e chatal dalam tarbal gal woni gouvernement de transition conseil militaire ama transition non e wadi sapoy nay general woni tigi dadi be hinde general woni generaloji ardi dum non ko biteda Mahamad Idrissa Déby Itno ko kanko kadi on conseil non ko kanyum woni conseil pouvoir exécutif ko kanyum kadi orienter dendangal politique générale leydi ndi kala ko to leydi chada ha joni keddo den aljuma jango ko nyango tigi woni Idrissa Déby Itno gonnodo hore jo leydi ndi paranodo kay basnodo fitano mum e garmi ngara hakko mum e perle rabbe len to re woleydi ndi ko aljuma jango o wirte Emmanuel Macron ko hore jo leydi France holori tigi ma a tawtorede den wirwinde kay testede kay cihlagal makko hakkune makko Idrissa Déby Itno ene damina kadi ma horebe leydele cha leydele G5 Sahel kala ma mbaw ardu tawtorede nde don wirwinde e nder be non tawe hen Mohamed Cheikh Al Ghazwani horgi dinni tawte do ton odo saha joni wondude Mohamed Bazoum hori leydi ni Cheikh e wondude rako makka Christian Kaboure ko hoje leydi Tchad bandawo ko hoje laamu sabbodu leydi Mali wondude Emmanuel Macron mo leydi France Joseph Borrell ko chef de diplomatie Union Européenne be do kala non tawtora ma tawtore wirwinde nen tambe ardibe fedde G5 Sahel non holdama tigi so wirwinde nde bendi ma mbaw joddade kay e mabbe conseil de transition leydi ndi woni conseil militaire de transition leydi ndi be mbawa joddade mum bele kay sawru gorle wonno de juri sawru gorle taw ko gardi go fedde G5 Sahel bari no tigi ko der galle e to ngir galle lamor goto o dona biter Idrissa Déby Itno kanyum ardino fedde G5 Sahel ko adi ken yalta aduna bele kay ndun sawru gorle ne faata e julle rak makka Christian Kaboure musibe teddube gasi ha laabi dum do wonno ko min tonga non kaburuji men demgal plaa do e haalirde he ko musiddo mon asil mon Ghali Abouba to kala lagal do ko min men seyid men Saidu Abouba kitki malaki jam yo jam Allah jogo mi jogo on Twitter's mode.